Ko Talibu. Naam. Hara min woni ko hewtini ɓe sakataaɓe ɗen wiya. Naamu. Parce que hiɗon anndi gila on tigi woɗɗini ganndal ngal han no puusirɗon lan non, Allah waɗi mi woni inspecteur jo. Donc mi yeggitataa on sabu ɗon quoi. Non tigi. Donc hara sabuuji ɗi no ɗuuɗi. Mais tamo yeggutu ko feggi, anndita ko yani. Pellet. Donc hara mi hewtitino ɓee ɗoo e hoore laawol. Mais mi yii ko hawni lan e nder muraadu ndun. Naam. Donc wano o sagata njano ɗoo, ko woni ko mi hiiri no jogii laɓi. Ɗum noon si min ni on ko laɓi, ko ka fawi njani, parce que laɓi kin ko fanɗi o ki ƴetta e 3 mètres. Way. Laɓi kesil pul. Naam. Jogii ngi laɓi, haɓɓi hoore nden. Après, e nder ko mi feƴƴata ko min, min yo ɗo ko feetuɗo ni ka ko hangaaɗo. Après, mi annditi wawi ko min janna kon, min ni yo mi menu enquête ji an ɗi. Mi wutiri ɓaawo makko, teppere makko, teppere an, teppere makko, teppere an. Han, ɓe hewti ka kale furulle ɗa, ka barun oya ɗa, oya mesesi ɗa. Naam, naam. Ko ɗon mi yi'i oɗo no yalta ɗo, mi annda si ko konsomugol on no si ko nun. Yaltugol o ɗo wubbi o e tufu mo laɓi kin, Allah waɗi lan jogii alaw an kun. Mi waɗi mo junngo, donc ko ɗum ɗon addini lan ɓe ka mon ɗo. Mi annda non en vrai dire ko honɗum waddi ɓe. Donc hara gila ko mi nanngi ɓe, no mi puusiri ɓe no han mi ari ɗo, oɗo o inni wo ko bee tun o wara oɗo. Wo bee o wara oɗo. Bee o wara oɗo. Wo hay si ɓe yehi ɗo han ka kattoodi leydi, ko hattoodi aduna, wo ko ma o itta luɓaaki oɗo. Donc min ɗum ɗon aani ni la moƴƴa quoi. Parce que sa inni a sorta e wonki ki a sora, donc hara no hawni. Donc hara si tawi hawri woodi ko mi falji ton, hara on yaafoto. Wano non mi waawiri hollirgol. A anndi ɗum ko wiɗa ɗon. Gasa ko goonga makko. Mo waawi warde. A anndi, Pullo Fuuta no wi'i, wo mo inni ma wuufa hiite, mo anndi ka o mari ɗenngal ngal. Ka. Non de. Ɓaa no laaɓani mi pos mo beppi ka walta ɗon tun o ɓe ngakine makko ɗin dow. Si tawi kanko o foto woni o wi'i o waray o. Kanko o yeggiti ko kaamil on wi'i kon. O yeggiti ko laamu ngun wi'i kon. O yeggiti laakara ka o fokkiti ton. Aray. En wallay mo. Ko o wi'i kon o waray oɗo. Ndaaren si en rewni e makko, si tawi woni waawa e marsude si no weli. Min o yeetoto lan jooni, ko honɗum waɗi haa si mo maɗɗi, o waray o. Kono o no duppi gore e men jontaali ma haala kan. Ndaari o no muƴƴuru meƴƴerno. Ko woni muƴƴuru meƴƴernaade. A wi'ay ka ɓii mawɓe ma ɓe, maa ka ɓii hoore ma haa mema ka sariya. O naati ka sariya. Donc o duppata ɗo, ko yo duppu ɗo haa o waɗe ɓoggol. O wille ka mbabba. Si ɗa mari ɓernde, maa mo mari ɓernde. En vrai, ko ton o hollata mo ɓaa mo mari ɓernde. A faami? Haray, kono mi holliri mo feƴƴaaɗo. E a waɗi golle maa ɗe. A jaaraama. Chef de quartier, wonte ko mi waɗa ko mi wi'i ko. Gore deƴƴino, a anndi min waɗata jooni kaɓɓol. O ko wona ɗo sokoyeede jooni ni. O a yii ɗon gite makko ɗo annda. Parce que min o mo na min oto yawna mi loyca e bamma. A nani? Misi o mo, a faami? Misi mi wari o, mi luttike ka sore ɓernde am ɓuuɓi. A faami, a ko non fokkutuɗa jooni. O maayay. O maayay si Allah jaɓi, chef de quartier. Ella ala. Haray ko wiɗa kon. Ko no wiɗa waɗi haa wiɗa waray o. Min e o, wonaa piiwun sama kala nde woni hakkunde amin. Ko tiiɗino hakkunde amin min e o. Mais ɗum ɗo waata feƴƴirde ni. Mi sifanto on ɗo, waawi on waawa si ɗon tawa chef de quartier. C'est que min e makko, ko ñande goore. Ça va? Kono joɗɗi ma ɗo? Ana on? A piya? Ana on? Kono waɗi, koriya? Ko fowtagol maaro. Fowtagol? Ah, ok. Kon toon kam? Fotike ɗo no anndi mo goni, mi futuro heewi haa jooni ɗa jooɗi ɗo. Acci hakke mi lanno. Ɗa selli foti. Lan selli. Koko ñaama woni a ala. Ko mawɓe ma ɓe raɗi ma. Ke kon ɗa duppan ka hulu. Ko honno taw? Ko min jeyi ɗe galle ɗo, ko min hoɗi ɗo. A wacci mo ke 5000 sooda ɗum, bireedi. Ko walla lam mi faala. Walla ma wan won ɗum e ballal. Nan mbuɗi mi faala ko mi wona. Kaka wona? Mi anndaa jooni si docteur gaynay ɗum ɗo boobo am. Wonaa ɗum ndiyam. Naam. Walla ma yewde nene. Aɗa waawi la yewde. Yaani si mi waaway jooɗaade seeɗa. Kono no fesude nayi. Nde nawnaare ɗo mi anndaa fii nde ɗo jooni. Eɗen fawi e Allah, kay kanko waawi, kanko jogii. En fawi e makko. Kono on ndikkay nene, ɓay ɗum lekki no ƴetteede. On ndikkay si Allah jaɓi, na fof sina on ndikkay. Ko aduna ɗo, mayde en anndaa. Hannde ko min, janngo ko an en anndaa. Hannde mi waawataa. Nawna warata, ko lanno balɗe warata. ne'ano mo yiɗa o. Ya ne'ano mo yiɗa o. Holla mo yiɗa o needi moƴƴiri. Mi acciraama. Ya yennu makko ba. Hay payko ko ŋeccuɗa. Teddin mo fii Allah e Nulaaɗo. Si goɗɗo neliima, inni ya wallu mo fii huunde mo faala, wallito mo fii Allah. Mi jeejiriima fii Allah e Nulaaɗo. Ko an tun mi jogii yitere ɓiɗɗo. Hannde hay mi waali mi maayi. Hay miɗo anndi miɗo accu ma. Fii Allah e Nulaaɗo kan. Awa nani. Inni ya wallu mo huunde. Hay samara. Wakkilo ma. Nene. Faami ko yewtuɗon lan kon. Mi anndi faale mon on ko honɗum. Wonaa ko satti yewtuɗon lan. Hay so ko ko satti, donc haray min naa ko satti an, ko ko mi waawi waɗde. C'est que annen mo o faala koye mi ɗigga yimɓe ɓen. Ɗum mi faala booba. Kala mo mi yi'a lan ɗofti. Aɗa ɗofti. Goɗɗo lanndataako lan service mi ronka mo waɗande. Few. Na sifa wano ɗin piiji. Jooni, Allah waɗi on holli faale mon. Mi waɗay faale mon on si Allah jaɓi. Allah waɗu barke ma booba. Min kadi, mi fodi on ɗum non. Hammi maya, tant que la wuuri selli la wawani hoore am. Goɗɗo lanndotaako lan. Yo mi waɗan mo ko mi waawi mo waɗande. Mi salo. Goɗɗo non lanndo lan goɗɗum mi ronka mo waɗande, si tawi woni mi waawata. Mais si miɗo waawi tun nene, mi fodi on ɗum ɗon. Mi waɗi. Jooni, mi fodi on ɗum ɗon. A jaaraama tante. Mi weltanike ma. Yo Allah waɗu barke e ma. Ta Allah aanine. Allahumma amin. Mi torki Allah, mi faɓɓike Annabiijo. Yo Allah waɗe naange aduna on fof, mi torke ma Allah, mi faɓɓike Annabiijo. Allahumma amin. Yo nene. Wonaa yo yewtir ɗo wasta e woni jooni, on taƴi. Onon tigi on lanni maakude. Wonaa nawnaare warata. So nawnaare warayno, ka wonno ɗo ara mi yehino. Kono wonaa nawnaare warata. Hino laaɓani mi pos kadi. Si Allah jaɓiri no wawre, on ndikka e few, hetton cellal mon ngal. Wota yewtir o taƴi ɗo, o wasta e wara on fatoto jooni maa goɗɗum ɗo, yande mi jeeji on, mi torki on, mi yeeji on. Yande, fii Allah e Nelaaɗo. Hiɗen jonni Allah. Ko waɗi wo hiɗen weltani Allah. Kanko tagi en, kanko waɗi fof. Hiɗen weltani ko waɗi wo. Ka yejjudu tun ko mbindu maako. Woni miɗo ɗo mi alaa ɗo, annditu miɗo ko mi waaji maako. Mi jeejiriima fii Allah e Nulaaɗo. Yennu hay gooto kadi, yennuɗo ma wo muñño. Hay yennuɗo ma neene e baaba muñño fii Allah e Nulaaɗo. Ko muññiiɗo jeyi aduna. Ladde ndiyam. Ani ani ɓiya aɗa ko piw gotum ɗa wondi mo sanzani. A ɓanna ñamgol, a ɓanna tandi. Ko debbo yetta. Sa deɗɗi kadi ono mami mi deɗɗi kadi o waɗa o. On deɗɗo tan ko non. Aw. Yo Allah wallu. Surtout ko moƴƴi nan. Anda ladde ndiyam. A waɗi. Allo? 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 Barama. Anndi aduna no yaaji, kono ka fotte no faati. Hankin ko jeune jo ɗo. Aduna ko sabu, laahara ko sabu. Mi taw kum paykun kaw maapi, kaw ɓitti. Kono mi, c'est que, tawi ko ma mi ittana mo hannde quoi. Tawi min kala mari miñiraaɓe. Mi ƴetti mo, mi fonni e ɓen ɗon. Mi annditi min kadi, aduna anndantaako. Gooto anndaa kon to falloto. Donc, mi tawi mi ƴettu mo. Min arda ka suudu. Mi ɓanngita mo quoi, parce que o yurmii lan. O yurmii lan, o yurmii lan vrai, vrai. Jooni ara e hino mo. So fintinaaka? Oui. Donc, ko ɓeyngu an ni. Madame Kane. Ok. Ko nen Marama o innete. Ok. Donc, haray, no mi fodirno ma non. Mi haalani ma, min on ƴetti ma comme nene gooto am. E wona ɗo tanke ɗa faala. Merci. Tanke ɗe faamondiri. Merci. Si Allah jaɓi, mi fodii ma ɗum ɗon sans problème. Merci quand même. E hino ma chambre mo mi hollu ma on, ko chambre ma on. Suudu ndun fow ka faalɗaa o, aɗo man, hino salon on, hino salle à manger on, tout fow. Donc, haray na waɗu hoore ma koɗo e nder suudu ndun quoi, fii no faamira, ko ɗum faala ma haalangol. Y a pas de problème. Donc, haray si mi yehi golle, ko hannde ɓe nga won ka suudu ga pour le moment. Haa ndaaren situation ma on ko honno, parce que ko ma ndaaren an kadi ko honno a waawata luttude jooɗagol tun ka suudu quoi. Ouais. A faami? Donc, pour le moment, haray c'est ça. Monsieur Kane. Ouais. Mi nanii ko wiɗon kon. Mi weltike fota wonaa seeɗa. Haray ko adii adii kon taw, mi waawa yettude Allah taguɗo en on en fof men. Ko tawi kadi kon, o waɗi en en fof julɓe. Parce que si tawi wonano diina kan, e culture men on, pooɗuno on, influence no on, o waawataano lan waɗande ko ko waɗanɗon lan ɗon. Parce que yimɓe ɓen no ɗuuɗi, buy tawino lan ko tawɗon lan ɗon, accii lan ɗon. Kono onon on ari, on ƴettii lan, on addii lan haa ko galle mon, on hollii lan kadi, wata mi jeena e fus, on ƴettirii lan wa neene gooto mon. Haray vraiment miɗo weltanii on fof tawa wonaa seeɗa. Inchallahu min kadi, jikke bonataa hakkunde men. Ko watti hoore ɗon, Madame Kane kadi, si Allahu newni jaɓi, mi respectay mo. Ok. Problème alaa. Parce que man, min mi anndaa mo dès début. Ko an yii mo, ko an addi mo. Donc, mi waawataa iwde e ɓaawo konngol ma ɗum. Haray min kadi miɗo weltii, miɗo weltorii mo ko. Haray ko sali maa ko tolnoo. Ma ya miñño, ma piiji gonɗo toon. Na menen, min waawa ɓen neɗɗo quoi. Mi wikkotaako mo. Haray tun ko mi torima, ko needi e teddungal. Ok. Nani ko haala. Madame Kane, c'est que depuis mi umata weɗi lan piiw ngo ɗum quoi. La remarque, c'est que kala ko mi yiɗi ɗa yiɗi. Monsieur Kane, macce hakke, kadi wona haala, a wawi, Ok, y a pas de problème. No mi wiruma no, hatta sey no fuska nder suudu, ha? Ok, ok. Ok. C'est que Madame Kane, mi remarque piiw ngo ɗum ma depuis mi jommo ma quoi. C'est que kala ko wel kala yiɗa yiɗi quoi. A weli lan ngum piiw. Ma mi yiɗa ɓayɗa wela lan. A nanta ɓen nawo ko mo soli kadi si goɗɗo ɓornoɗe. Min noon mi solataɗa, mi sataki mi solde. Kono, Monsieur Kane, huunde wootere faalama yonta. O, on anndaa ko o iwri, on anndaa mawɗo o. Allah dandu o nawnaare. Aduna ko ngurdam e may. Allah dandu o nawnude ɗo hara ko fii ɗeɓɓere may. On anndi hara on luttini en kaso. Ko woni mi yiɗaa on hersin. Fii honɗum ɓe innita hersin muuɗum? Hay o feni, ɗa anndi ko fenaande jam. Donc on wolanta oɗo ko wolanɗon mo kon présente lammo, mi waɗa foutaise, haray mi yawike. Donc le mi yawtaako. Ko mi innata on, ko yo wattan gila. O mo mi yii ɗo innde makko nden taw ko weccintinaaka ka ko soofintinaaka. Non, Madame Kane, ɓay koy koy, c'est que ɓe jambitoto quoi. Ɗum na fus non, na fus non. Oublie ça. Ko mi woni Soofintinaaka ma weccintinaaka, yejjitu ɗum ɗon. Ko mi woni Le problème est que Min fus maɓinalan ni. Asi kay lutte wondugol le ɗo, o ɗo wonen ɗo, wonen ɗo lutta ɗo. Ronken andude finalement ko on ton, o iwri, ko on woni mawɗo woni ko arata ka debbo ma ɓure hakke. Jooni noon ɓay mi yiɗo weltorimo, min kadi ɗo fof so mi waɗataama. Min kadi miɗo welti. Ko woni tun noon, mi sifanike on ɗo, yo on anndu tun noon. Nani? Problème alaa. Nani mi jaɓi. Fawoɗen e Allah wonden ɗo e makko quoi. Kala ko waɗanten mo waɗanani mo fii Allah. Ok. Salesi. Ko mi naniran ma ɗo, ko fii en yewti ɗum seeɗa, ɓeydondiren. Anndi goɗɗo anndaa kon to heɓata sabu quoi. C'est que moƴƴere nde waɗanɗaa lan nden. Arana mo secours fewndo ka mi faala, fewndo ka mi duwa heɓude ɗon ko wallitoo lan ko. Moƴƴere nde waɗanɗaa lan nden. Mi miijitike, mi miijitike mi tawi fus. Alaa ko mi waawma yoɓirde. Sina yiɗugol. Ɓay, parce que mi waawataama yoɓirde mbuuɗi. Fus, anen mo fus mi waawataama yoɓirde fii ko waɗanɗaa lan. Hay fus. Ɗum ɗon a waawata yoɓirde ko waɗi yoɓirde ko Allah lan ɗon to wani. Ko Allah waawma yoɓirde. Donc, accito hakke mi lanndo ma. Hiɗa jomba? Eey, ko mi jombaɗo. Ay, moodi ma ɗo woni? O woni mi wala ko mi voyage. Won non? Hari miijo an ngon fow non, si tawii no a jombanooka, mi rewano rewteeɗe ɗen fof haa mi jomba. Jooni non ɗo woni trop tard, parce que hila jomba jooni. Malheureusement pour moi, ɓay woni ina jomba, wawataama jombude. Ko toujours Salesi, lan jogitani ma giggol. La yiɗir ma fii Allah e Nelaaɗo. Ok, ɗum ɗo fof problème alaa, min fii ko tiyan on. Kala wo ko faala, yer ko mi waawata heɓude kon, haray ɗa wala lanndaade. Je suis là pour toi. Ok, merci. Problème alaa. Kono ñande kala ñande mi miijiti moƴƴere nde waɗanɗaa lan nde. Tout seeɗa nga ɓernde mi jiɓo wo ko honɗum mi waɗanta. Mi ronko andude hannde woni haa jooni ko mi faalaa ko mi heɓaali quoi. Au moins si mi jombiino ma kam. Non kala lan anndi haray no, mino woodi ko mi waawi waɗde. Kono ɓay woni noon kadi mi anndi déjà ɗum ɗon o marsata. Ni ɗo. Merci, toujours problème alaa. Ok. On garde les contacts. Sans problème. Ɓeyno ka, leer nde faalɗaa o, no waawi arde ka, problème alaa. Min kay no wiirɗaa noon, si haaju yani e ma, mi noddete. Si mi faalaama yawde ka ma, mi noddete kadi mi yaha. Addu si yara. Non, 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 c'est bon. Accu nanta. Wallahi ɗo no hoore, to nan to nganani hay yaɗugol fii ɗo ɗo. Sukkar on ka. Sukkar on. Jooni. En noddiren nde ngam. Merci beaucoup. Kilabi ɗo metti nani. E, a ñebban kaare kile. Madame Khan. Madame Khan. Ça, c'est Madame Khan. Kila siku ko Khan ko tun jeyi. So fitinaaka. Hey! Tu es folle? Qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Viens par là. Viens. Ouvre-moi cette porte! Fils de pute! Ouvre-moi cette porte! Non! Mon Dieu! Mon Dieu! Prends cette clé! Ah, yanngima e ngenaande ne. Taw ɗo peese o wata wonde ɗon han faɓɓi janngo walla mari golle makko. Yaaro Basiyatu no haa ka bureau mi anndoyo mo ɗon nde wootere ne. Walla ɗum e goɗɗo mi récupérata ɗon no gasa. Awa. Jooni ari goɗɗo noon mi anndi. Min no ɗaa ko yaade ko mo siya. A ñaama e siya. A yaro ji ko ɓete ka. Jooɗo, jooɗo, jooɗo ɗum taw, taw yaw. A yahata ko ɗum libéral. Ni mbaɗa hawji. Moƴƴa jooɗo foofa seeɗa, clim on tappe. Tappera clim on, kana nge yurɗaani, faam. Awa yiwɓe wonno annduno ɓaawo ɗo ka. Kono ɓayna hawji ko fii ɗum min ni, yo accu. Ɗum faala won seeɗa. Wona seeɗa. Ine ma kono. Ɗum ko Binta. Ah, Binta. Mais quand même, koto ma ni ma inde ande ka. Ah, o wa nala nde fiyo ɗo. Wande tun ni ka. A andala mi anda mo kan ko to an andi. Ok, amin ko kan. Kan. Aw. A jooɗo, a ɗo, taw ɗi toon. Binta, a jooɗo a takko. A libéré no tan nan tun mi yaa fiyal. Accu wonen Binta mi jeejiima. An kay, ta sattu feere ka. Mi waɗano ko mi yaa Binta jo satti ko feere si woma. Jooni sa. A accu woyta sattin ko satta. A anndi no min Binta ɓe mi anndi min fof ɓe mari pinal e faamu. Mais mi annda sa salo ko woni es ɗon. Mi salaaki. Ari. Ari. Waɗan en film ndaaren, danin télé o ndaaren film ka PC ɗo. Ah, Binta. Ko nulaa ko, ko ɗum ɗon mi addi. C'est que, Binta. Ah, na meme ne. Ah. Andi ko na fala ma serpe Binta. Ndaari ndo fonde, fonde Binta. Ko ma fonde? Mi annda si a faama goɗɗo ko a ndaari gite am, mi annda sa annday kon ɗum. Mi annda yon si a faama. Miɗo yabba gite maa ɗe, kono mi anndaa ko miijiɗaa. Ka? An a janngataa gite goɗɗo ɗon, ko nene? Ii, de, mi jannga gite on tigi fii honɗum. Fii honɗum. Hey, jooni awa accu mi yana. Binta, ɗa wela lan kone. Ɗa wela lan franchement. Annu. Sa heɓata tan joɗɗa ko yewte joni ɗum ɗo ma ɗum yaɓa yewte. Ɓura nande yewte. A miijitike haala maa ka? Moƴƴa non. Très bien. O woy. A miijitike ka? Moƴƴa non. So ɓe a miijitaaki si wowri ka. A goreejo ko to a? Mi anndi, Binta, Allah yo ƴaago a. Si min ilan faalama, est-ce que mi wolaniima ko fii honɗum? A annda. Si min ilan faalama piiji ɗiɗi no ton. No waawi wonde ko fii jombo goo, ma no waawi wonde ko fii goɗɗum goo. Au moins, sa ƴoƴuno landuɗaa lan au moins ko fii honɗum. Mi haalnama. Acca wingol goreejo kotan. Goreejo koto ma no jomba ma, kottiraawo koto ma no jombe, miñan koto ma no jombe. Ka? Aha. Gonga ma kadi. Jooni ko honno faalɗa? No, min acci haa mi landike ma si wonɗa, yo fotana lan quoi. Oh, ɗum ɗon kadi bona. Ñande hendiɗa mbuuɗi ma, way si ko ñamaande ara eɗa weddi. Yo no waɗi ko min ko ya waɗu nane quoi, ndaara lan fonde, mi ndaara sa aɗa. Kono na a ɗuuro quoi, a muusu, inta. Andi kono ko faala. Haalnan ko haalanta lan ko mi yaha. Ay, on taw joni numéro ma. Waɗi ɗo taw numéro ma, non mi haalna, mi haalna. Haalnan ko fiyonu mi jonnita ma numéro am. Oh, sa jonni lan numéro ma, ko mi notte. Non, non, min mi jonnata goɗɗo tun numéro am, mi annda ko fiyonu. Mi anndi ko goreejo ko to ma ka. Kono sa noddi ko to an en yewtay. Si a joyani koto ma, ko koto ma mi noddata. Si a joyani e ma, mi noddata koto ma fii yo suuba. Illa la. Ok, de sa alano téléphone. Kono Ah, mi jogitaaki téléphone. Kono tun numéro, hay so ko code on tun a wannan ɗo joni, hay so ko 600, ko 20 combien, mi annda joni waɗi. Code on tun joni waɗi. Min ɗum a yaha haalnan taw. Ko code numéro ma on tun mi lanndi, waɗi ɗum on tun. Nangi. Woni, waɗi. Waɗi o fof. Voilà. Ina anndi a satta. Ina faalama joomum ɗo. Faalɗa la? Sa yoɗa faala la, faalama joomum. Min nan fiyansa. A fiyansa, jombaaka ka? Nan fiyansa. Fiyansa. Nande affaire ko wiyetee kon fiançailles, Binta, mi faalaka yaha mi libéral ma, ɗa awji tun, ɗa awji. Nder to, accu, si mi gayni ma yewte, mi libérete yaha ɗoy. A yaha ɗum, ɓe sa hawri yaha. Kono accu mi yewte seeɗa. Ila min ko occasion yewtugol ma bonnana lam occasion am ka. A faala bonnugo occasion ma, sinaa ɗon a wowlayno mi yaha. Ka. Mi haali déjà. Min ni mi faala jombugol ma. Min ni. Parce que min an o mi sutti yeeso an ɗo ɗa wela lan. Ah, koto an en, koto an alani la ida jombi ka. Kono abbi. I min are ko ɗon tun. Ii de. Sa wakkili yo ɗo yalta mi naata. Binta. Ii. An sa jombede oɗo ɗo on ko yaltu. Ko yo yaltu, sa wakkili. Si ara. Ɗon aw. A wakkili. Joni gasi Binta. Pour le moment mi libéré ma taw quoi. E yewta. Woɗay ɗo quoi. To an ɗo, joni noon, koye min iwi ɗo ko sa. Joni ko an. Problème. A yewti numéro mo. Min ɗum joni ma ɗum si noddima décroche a nani. Aw. Madame Kane. Bonne retour. Jo, jo, papa. Hono? Ça va, ñallanga. Ça va. Barman. Waɗi addi kon taw. Maafe mo mi innoya defo ko ɗum defuɗa, parce que ɗa anndi wonde mi alanta maafe mo defanta lan, mi ramɗata tawa ɗa defi konko. Anga ko fii konko mi wara mana. Woni ñande wata konko mi leɗɗe ɗo. Hee, ah, Madame Kane. Mi Mi ñaamay ɗo hannde moƴƴande. Sansi, mi anndina ko mi wi ko waɗa. Na ko mi wi ko waɗa, ko ɗum sansi mo. Ko no waɗa, woli. Aɗa fi ko faalɗa ko hannde kay, yo, wonata. Mi ɗo weelani. Kam faalaa on yewtude ko si wonata problème. Kam kan ko yewtata ko wonta problème, kan ko faalaa lan haalande haalana. Ko fima mi woni dawande mi ni. Yana wonata ko quoi. Sofintinaka gooto. Ah, ok. Bonsoir. Ah, sofintinaka. No wayi? Ko ñalla mi. Yo. Sultan. Ñalla ngal fijde jam. Alhamdulillah, nan. No wayi ga? Bon, nde mun mi ayo mi ko luttugol ngol ni ɗo ñallal ngal fof ɓay la yii yimɓe ɓe quartier on das ñande seeɗa. Bébé, est-ce que na ndiyan tan? Miɗo leeli coyi, accu mi leytoyade da. Kono mi siko ɗa ñaamude ka suudu ga. Non, monsieur Kane, ɗo no moƴƴa. Wallahi mo danki lan moƴƴa. Ha, ko mi leyto coyi. Min lan ka suudu ga. Ok, daga suudu. Ok, no problem. Ndiyan ni na hendu a sutaaki. Miɗo lakkirana. Miɗa anndi mo yawi ɗi escalier ji ɗo ka. Pellet. Ko aduna escalier fof. Madame ka, na fuɗɗi wenane haala si mi sofintinaka no naata ko fuɗa. Pijjano woni. Ah, de. Mi jaɓaano, woni ko faala lan haala. Mini mi fija. Ah, madame ka, accu modi sama kala fi Allah haalna lan ko faala haalde ko. Ah, ne marama. C'est kan? Adi. Mo wan ɗayno. Haalu, mbiyeñiima. Pagare, sobe. Ah, ne marama accu haala, pardon, s'il te plaît. Sobe, pagare. Ne? Ah, no gasa, mi waɗoyte ɓuri ɗum. Mi fuɗɗanoma haala, mi dara ɗo lanto. Problème ala. Ɗon anndi ko min o humpinay lan, hara lan fus. Ka. A faala accude amin a ittanan paɗɗe si itta. Parce que mi jooɗike, mi waɗi sinji ha. Bébé, may ko chambre to itta ɗum ɗon, en même temps wisoɗa. May, iwa ko salon. May. Andi a ɓura lan julde. C'est Madame Kane. Keda sikkude ko Kane ko tun jeyi. Sofintinaka. Hey! Tu es folle? Qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Viens par là. Viens. Non. Jooni ko feƴƴi ɗo, si min mi yewti ɗum moodi am, moodi am hoolotaako. Ko inna mi fuɗɗike mo fenande, ma mi faalaama yo min seedu. Koli jam? Ne marama. Kon. Ne marama koli jam? Kon la fisude? Hmm? Ne marama. Madame Kane. Kori jam. Aɗa ronki goɗɗi. Madame Kane, hara ni wonno na fesude. Kori jam. Ne Marama. Wala ni ko honɗum waɗi? Ko honɗum? Ne Marama, ko honɗum waɗi? Haalu, fi Allah haalna, accu. Mi na gonɗi ka nder suudu ga, sago am. Faamu, gonɗi ɗi laɓaaka, ko honɗum? Gonɗi ɗi na problème solution ji ɗi nde, ko ya haalu problème ji ma ɗi, ko ɗon solution ko to. Ta fesu, ko honɗum waɗi? Ne Marama. Naam. Haalana fi Allah ko honɗum waɗi? Sa fesi an ya waɗa jooni min kadi mi fesa. En fof fesen awa. Haray no fanko ala. A worna ko honɗum waɗi? Onon on zeenaaki nder galle. Kono tigi ɗon anndi depuis jombuɗon lan mi heɓaali ɓiɗɗo. Ko fii ɗum ɗon fof jooni o ti si ko jamaa jeeya goreeɓe mum ɓe jombidanoo fof heɓiino sinaa min. Ɗum ɗon kadi ko boyno. Ne Marama. Si tawi woni an neeɓi a heɓaali ɓiɗɗo, hakkunde ma e Allah, ko sa fesi ɗo a heɓi gonɗi heɓa ɓiɗɗo? Koko fesata ɗo kon hibba gonɗi ko ɗum okkore ma ɓiɗɗo? Juulu jannga, toroɗa Allah, ɗaɓɓa lekki. Eɗen waɗde ɗum ɗon fof, jawɗa abboɗa résultat Allah on. Wooday ko waɗi si Allah jaɓi. E piiji ɗin, na no hawjirɗa non de, gasirta no hawjirɗa non. Ko nde Allah muuyi o waɗata. Ñalaande ko woɗɗunde woni nde hewta Allah. Accu. Mi yiɗa gonɗi ka nder suudu. Wertaade. Parce que sago am une fois ɗen ka suudu ga, ko taw ko fija jala woni ga, ko arana fesugo. Ko ɗum a yi si mi iwti golle. Mi mara nokku kam mi yaha toujours lan takko ma ɗo. Je suis heureux. Kono so tawi woni ko fesugol, wonde ko ɗum ɗo haɗata lan, wonde ɗum ɗo no waawi lan obligé de mi wonu ka golle mi niɓɓa toon hara si mi arti ko fiyo mi waalo ɗum. A faami? A jaɓu fesugol na? A heɓay ɓiɗɗo, si Allah jaɓi. Na? Ne Marama. An no ngarki a musa a fesu. Us na? Ñande wawi, a heɓay dolle dolle ɓiɓɓe ka nder suudu ɗo, jiɓoɗa e maɓɓe, si Allah jaɓi. Ono ɗayti. Voilà. Yo prépare, comment on appelle, yo prépare na njinno. Mi takoye. O mari kam yaata yiwan. Na ɓen an sosike fii ɓiɗɗo. Donc, an sakkude seeɗa, sa jombama leydi muɗum ya, bon, way ɓaaki. Parce que ko ɗum ɗo woni ko welni kanga ko bobo. Ay, tata. Hey! Si a sokkoto, an tan sokkoɗa. Mi indi si a sokkoto, mais mi sokkoɗa. Kako? Kan depuis quand mi haala ko Hey, kan, hey, hey, attention, qu'est-ce que tu as avec toi? Hey, kan. Hey, accu tan, ko ɗum waɗi? Ma an feeta. Min mi ƴettantama ɗum, sa fini. Si mi fini, ko woni? Hi? Qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Rien du tout. Ah, mais, honɗum inni la mi sofintinaka, est-ce que Awa, a fenu noon ɗum ɗo, ɗum ko wettaade ma noon. Ko min haalanta. Kanko ɓay miɗo fanta. Ah. Ka hombo? Ko min faala yawaade ne. Min ni ka hombo? Si a naati ko Madame Kane. Madame Kane. Nen Marama. Awa miɗo waawi naatude e ma, mi daroro to wa alif. Min sa naati e gantani jande, mi hollete ko min. Ndaranango idiot na. Regardez-moi ça. Bébé, mi waɗa fonni on kaasi. Waɗa maaro seeɗa tawten fonni on ka. Awa hannde a ñaama. Ko fonni on fotti ɗum ɗo. So fintinaaka. An kadi ko ɗum ko maaro on ka ko fonni. Anndi ko maaro wi'etee on ɗumanni ka. Min mi ni ko maaro. Madame Kane ni ko maaro. An a wi ko fonni. Ɓe ndarani en. Ka. Na wurna ma yorande ma. Samsi. Kala. Nokku ñiiri ni Madame Kane ni. Min ko seeɗa koye moni ñaam. So findinaaka, c'est bon. Mi jalnaali on, ɓaa mi soodi liƴƴi ɗin. Hannde a inni lan ɗum ɗa mino mo min tigi fayda. Mi faalano noon ko ulugol ko machine ɗum. Goɗɗo mi lawo si ɗum toon haray wela. Madame Kane waɗi ñaam. Ma mi woola de. Mi hawji mo neeɓi seeɗa ni gonga gonga so findina. Acci ni ban ko ɗi bandara ɗum bandara. Ee, no renti ɗum. C'est bon? Hettu ɗum ɗon. Ina ɗo latti. Ina ɗo. Eh, bébé, toi aussi. E ɗo ayta ha a wara giɗe ɗe ngari a kuntini nan. Amina mi waɗaali ñamu ka. Hannde de ɗum waɗi ñanko manko ka maakiti ka kon. Parce que ɗum ɗum a tawɗani mo. Ɓaya jalal. An ay goyɗo ma ɓe finna min ko nenen koro mi tekkinirta ma. Waɗata. A deƴƴi. Madame Kane. Ne madame. A deƴƴi. Fréquentani Diallo. E musique ka. Eh, Allah. Ɗum mari ko yiɗa. Heɓay ko mi faalaama e jeegude. Ko bonnay lan ngal ɓeyngal. Ranta. E Marama. Ne Marama, mi wayno ɗe ñamude mi atun ɗay monde wotere. Ko koni jam. Joni aɗa anndi gonɗi ndu suudu de, ko ɗum waɗi? Ko on waɗi, haalnite. Wona ko on waɗi. Haalnan ko on waɗi. Ko on waɗi. Mais Marama, ko on waɗi? Ko mi haalanno on, ko on haalan ko fii ɗum. Non, ɓiran en ƴettaaki. Parce que mi wayno ɗe ñaamude. Mi yiɗa majja nde wootere mo naata. Min kadi mi waawani continuer ñaamugol. A ko pilan appétit on, mi waawata ñaamude hannde kadi. Hannde ko ni mi waalo. Ko on waɗi? Mi miijiti ɗon. Honno innantee lan? Enen e soofintinaaka ko wonɗen ñaamude ɗon. Si tawi ko ɓiɗɗo an kadi. Haray no ɗum ɗon kadi no foti. Han jooni mi ronku heɓugol ɓiɗɗo. Hawtida e ɓiɗɗo goɗɗo, hara naa ɓiɗɗo ma. Ɓay oɗo ko annduɗon, ko waɗanɗon mo o ɗo naa ɓiɗɗo mon. O wontata kadi ɓiɗɗo mon. Ko mi haalan ma kon, ta ittu ɗum fayin. Jooni no Allah muññoɗaa, hara miijaaki ko juuti. Nanngaa fesugol, gonɗi ɗin fus nafata. Nan? Voilà. Parce que Marama, ko ɗum waɗi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Tuubi ya Allah. Ne Marama. Madame Kane. Sey Kane, mi hoyɗu ko hulɓini. Ko hulɓini non goy. Hay ko mi waawata sifaade. Mi hoyɗu ko hulɓini. Ɗum ya sali ko ɗawana. Ko hulɓini mi yii, ko hulɓini mi hoyɗi. Ko ŋalɗini lan mi yii. Ya Allah, ya laaɓal. Ne Marama. Tori kama ballo, Allah. Ɓay ka an waawi jogii, ka an mari doole, Allah. Piirana. Tori kama. Ne madame. Madame Kane. Yo salli ko ɗa waɗa dare ɗiɗi hara explique nala ko ɗum waɗi. Ye? Yo salli ko ɗa waɗa dare ɗiɗi explique nala ko waɗi ana. Honno? Madame Kane. So fitinaaka. Oui, monsieur Kane. Ok, au fait, usti buy waɗi, jinnama, joddama, ƴawrama. Mais quand même, wona course négatif ji quoi. Allah waɗi finalement woni positif. Ok. Décroisanima entreprise ka golla quoi. A heɓi ka golla, a serti e chômage. Jooɗagol ka suudu ɗo hoɓa maaro. Yara kafe bimbi waalo ha ñalawma waɗa maaro waalo. A serti e ɗum. Monsieur Kane, non? Ana, très bien. Qu'est-ce qui s'est passé ici? Oh mon Dieu, monsieur Kane. Monsieur Kane, non? A heɓi ka golla. Monsieur Kane, merci beaucoup, monsieur Kane. Merci beaucoup, monsieur Kane. Madame Kane, vraiment, merci beaucoup. Parce que ça y est, gorko moƴƴo, anndu ko debbo moƴƴo mari quoi. Vraiment, monsieur Kane, merci beaucoup quoi. Wallahi, hannde miɗo welti, monsieur Kane. Hannde min sofintinaka, miɗo welti, monsieur Kane. Ko tawata kon. Parce que mi gaynaali. Joni tan haala kam mi lanndi. Mi gaynaali ma haala nde quoi. A welto mi gaynaali haala. Monsieur Kane, je suis dépassé comme ça, monsieur Kane. Monsieur Kane, miijitee ko honto ƴettunoɗon lan, adduɗon lan ɗo, monsieur Kane. Ok, hannde, on programme ɗon. On programme ɗon. Déjà. Appartement ma on, c'est déjà prêt, tout est réglé. Donc, golle ma ɗen, appartement ma on, kadi on entreprise mo ma haalangol ɗon fii mum, ko en charge fof, ko fii affaire voyage quoi. Mon Dieu. Ko en charge fof. Mon Dieu. Mon Dieu. Donc, no mi fodirno ma non, mi haalanno ma. Ñalaande goo nde woni nde hewta alaa. Donc, hannde Allah waɗi tourni haa woniri noon, no miijorno noon. Parce que min, ɗum ɗo no décision an on quoi. Ɓay mi yiima fewndo ka alaa ka tampuɗaa, ka maapiɗaa, ko wallitagol ma haa wona neɗɗo, haa heɓa ko faalɗaa ko. Donc, Allah waɗi rêve an o réalisé hannde, parce que mi waddaniima ko mi faalaa ko. Donc, c'est tout. Min ko ɗum fof mi ɗaɓɓuno. Donc, haray, Madame Kane, ɗum woni nder ko sa mi noddi on ka bimbi ɗo. Ko fii yewtugol on, ɗum noon ko humpito ka programme ɗum few. Ok. Haray ko teddungal e ma, ko noon fewnude am. Vraiment, min kadi mi weltike moƴƴa. Mi weltike moƴƴa. Mi heɓii ko golla. Ɗum ɗon ko ɓuri. Ah, ok. Min kadi mi weltike. Vraiment. Merci. Moi aussi. Monsieur Kane. Wallahi billahi. Si mi weltaaki, haray mi fenii, monsieur Kane. Ko waɗi? Ñande ƴettunoɗon lan, ko ƴettunoɗon lan, ɗum adduɗon lan ko mon ɗo. No wonanno lan taw wareere. Parce que tout simplement, on anndi ko ittuɗon lan ɗo. Hannde, je suis dans le luxe. No hoore monsieur Kane. Wona e nene gooto, na e papa gooto. Mais o ƴettiri tan ɗum a miñiraama. Ko addi lan ko mon. Wallahi ko piiwu noon. O waɗanii lan ko mi sikkaano waaway lan waɗande, monsieur Kane. Ok, sa inni no waɗi, no woodi ko waɗi quoi. Kono monsieur Kane, ko mi haalanta on min kadi. Si Allah on noon mi jaɓi, mi anndinay on o waɗii lan, o waɗanii lan kadi. Inchallah. Min kadi noon, mi waɗoyay ko an kon si Allah jaɓi, o ñiiray gite mon ɗen. Inchallah. Awa, si Allah jaɓi. Yo Allah hokku en ɗum e cellal. Allahumma amin. Ok, jooni haray ko ɗum e cellal kadi. À partir de dimanche aroowo ɗo, haray ka appartement ma. Donc, retta yaaka golle, artira. Si Allah on newni jaɓi, o yiira yeeso. Merci beaucoup. Ah, mi weltike. Mi haalani no mi wallitino paykun kun ga. Vraiment mi weltike moƴƴa. Hannde waɗi. Ko muñe o jeyi aduna, hay aduna o ɓitti ɗo seeɗa ko ɗum ni kono hannde. Ɓittaaki de. Mo gollande hoore makko, mo heɓande hoore makko, hannde kadi mi okkortamo jooni, mi okkori mo jooni ko mi okkortamo ko. Hannde kadi plutôt ko kanko si okkoroyala. Allah ɓeydu ko heɓi ɗo. Allah. Kono ko